لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين وبعد. فقال إمام النووي رحمه الله تعالى: باب التواضع وحب الجناح للمؤمنين. الحمد لله إن جبت الله سبحانه وتعالى بفولي كما كو وفولي هندي بودكتور رياض الصالحين باب والكسل الإمام النووي رحمه الله تعالى وقبل باب لمبا تشابي جيدي إغويابول باب التواضع باب واتو ينكي نار بندياتا lesnuki hoore mum on woni tawaduiɗo a famɗitina hoorema haala min ɗo kam nafata ha babu on ngol kam a tawadu yankinare a famɗitina hoorema allah ɓamte ɓawo man yimɓe bo ɓamtete amma annon a ɓamta hoorema kasi allah lesnay se yimɓe bo lestine kañum babol man jangirta. babu tawadui babol liɓitaki bi mana liɓitinoraki yankinaki famɗitingo hoore muɗum lestingo hoore muɗum na ba wigo bustugo hoore ma bo dey na bustu sharia yiɗa goɗɗo busta hoore muɗum kam lesnugo feere feere be bustugo kana ɗum voɗay amma lesnugo hoore ma kam na waɗugo hunde fu tawadu an annabijo alayhi salatu wassalam na meɗay bustugo hoore mako amma na o yankiniɗo kam nam to wahabbil janahi e lesnugo wangere muɗum lil mu'minina hedi mumini en lesnugo wangere ɗo bi mana enɗugo ɗelmango mumini en ɓe o wondi enɗugo ɓe o wondi qala llahu ta'ala jawmirawo bangiɗo wi wahfid janahaka liman ittabaka minal mu'minin o wi lesnu wangere ma wahfid janahaka lesnu asli kam ɗum bileji woni no janahayi ɗo amma nabi adamajo wala bileji ɗoɗo ɗon nandi be nantama bana to firiran be man janahu man ɗo ɗum ɗo on fata be majum ɗum wangere on wato wuttuɗo wangere bo to ɓe tafsiri be wangere bo ɗum pat ɗum serama a lesna serama wato ɓe a won ko moye maran haji joddugo be maɗa o ko mo joye maran haji joddugo be maɗa annabijo alayhi salatu wassalam to nasti sare mako yimɓe ɗo ferɗa de nam no yande bo to goɗɗo nasti sare subhanallah allahu mustan yake feere bo dikka banni man gata aybeji on ɓe gatta jursike na banni na ata kamɓe on ɗon mari muskila man masalan musique ji hoolo ha dow an bo a telɓan kam noyi no watta ɓe resata ni ɓe juulayno ɓe yahay jangirde no watta telɓata na ko moye tefana nasta amma to hallende ma on warti ha a ñaaɗi ɓuuri sembe moye fuu ɗon tefa ha nasta kam ɗo kana welay kadi na ko ɓe gadi yahowo jangirde yehi jangirde juulowo juuli e ko moye joɗon nder ngo muɗum bo be noon fuu ni ɓe belnay kana ɗo kana welay kadi ɗo kam ɗo woni ñaadal man kayum ka welay to o wi lesnu wangere maɗa limanitta baka ɓen tokkiɓe ma lesnan tokkiɓe maɗa wangere maɗa liman minal muminina igoye muminen bi mana wonɓe les maɗa ɗo a fertana ɓe moy fo a hokkita ɗum hakkilo ma fo dey ko wato bawɗe maɗa a hokkita ɗum hakkilo maɗa be ayi goɗɗo to o heɓay hakkilo ma ko dina o yamatako ko o heɓi bo o famatako sam ko a wiyata mo ngam ko waɗi aɗon ñaaɗi noon turti dow makko ko ko famata goɗɗo feere ñaaɗe ngal ɗo dijonta mo ko ɓikkoy ɗo jurtu a ñaaɗi ni hakkilo maɓɓe sottire o goɗɗo go ɓe hoyende ɗo ɓurna fu ɓurata famugo qala llahu ta'ala jawmirawo ɓangiɗo wi ya ayyuhallazina amanu man yartadda minkum an dinihi ya onon mumini en ko moye irtoɗɗi nder moɗon aboubacar wo umar wo ousmane na daraja ka yottata ɓeɗo ɗo wakkati man aya kam jippidi ɓawo man kam nano a yetti fo a yettata ɓeɗo ɗo sakkontama a ɓura ɓe kada waɗata ɗo kala yumkin onon muminen ɓeɗo ɗo man yartadda minkum ko moye fukkiti nder moɗon an dinihi accini dina muɗum jawmirawo wi fa sawfa yati llahu bi qawmin sese jawmirawo waddan yimɓe yuhibbuhum oɗo yiɗi ɓe wa yuhibbunahu ɓeɗon giɗimo allah man ɗo yiɗi ɓen man ɗo ɓeɗon giɗimo bo ko moye fukkiti nder muɗum haala muɗum dilla jahannama e man noon allah ka waddan takle ɗo kanko mari takle man ɗo o taganɗe takle jawmirawo peeciɗi masitinta timmata o wi o waddan yimɓe yuhibbuhum oɗo yiɗi ɓen man wa yuhibbunahu ɓeɗon giɗimo azillatin alal mu'minin
ɓen man ɗo ɓe yankinaniɓe muminen kam azilla ɗo ɓe mana ɓe ɗo toskitani muminen na toskitingo en mbiyata ɓe yankinaniɓe hedi mumini en ɗo woni azilla ɓe yankinaniɓe alal muminina dow mumini en kam ɓe ɗo enɗi mumini en noon amma a izzatin alal kafirin ɓe ñaɓɓe ɗo heferɓe kam heefeero kam ɓe jalata be muɗum sam ɓe ñaaɗan be nantama heeferɓe kam wa qala taala jawmirawo ɓangiɗo wi ya ayuha nnasu inna halaknakum min zakarin wa unsa wa jaalnakum shu'uban wa kabaila li ta'arafu inna akramakum inda allahi atqakum ya ayuha nnasu ya onon yimɓe inna halaknakum min tagi on min zakarin wa unsa worɓe be rewɓe min tagi on none ɗiɗi ɓiɓɓe adama ɗo woni min zakarin ɗiɗgo e worɓe wa unsa be nantama rewɓe ɗo sifa yimɓeji ngoni ɗam wa jaalnakum min gadi on shu'uban on leƴƴi wa kabaila fu ɗum leƴƴi man amma ɓe ɗon mbiya shu'uba ɗo to ɗi waɗi ɗi kawti banni ɗo gotel kawna asgol jibi mana asli gabail ɗo bona leƴƴi pamari modi ɓe ɗon tafsira ha shu'uban wa gabaila ɗo haala ni amma ɓurna fu ɓe jahiri shu'ub ɗo leƴƴi mawɗi man ɗo yota to a wi asngol masalan misale wiyata asngol masalan fulɓe na nder maɓɓe ɗon fulɓe na ɗum feere feere na bannina a wi hawsa en ɗo ɓe pat ɓe wotuɓe na ɓe feere feere a wi fali a wi mundal a wi tupuri asliji ɗi en mari haɗɗo ɗo ana enen kay to a andaɓe a wiyan waɗama baɓe pat ɓe gotel sey to a ɓaditiɓe si a tawa ɓe feere to modi ɓe ɗon mbiya shu'uba ɗo wato leƴƴi mapindiji hooreji asli man ɗo ɗo woni shu'uba waga ba'ila bo be leƴƴi pamari ɗon wato ɓe tafsirata woɓɓe feere bo ɗo tafsira be nantama shu'uba ɗo bandiraɓe je ɓurɓe ɓadidirgo be maɗa laaru fahinta ɓeya to kana daynino sam shu'uba ka ha manga sam na ɓeɗo wi kay shu'uba ɗo bandiraɓe maɗa babbaño kaw en ɓe aɗo ɓadidiri be maɓɓe ga ba'ila bo ɗum leƴƴilon noon kadi jotta kam ga ba'ila ma leƴƴol hawti on shu'ub ɗo bo jotta ka onon kam on ɗon on ngam shu'ub ɗo ɗo sembiɗi ɓe mbi sembiɗin ko nacca bappaño ɓuuri sembiɗitgo dow mo ɓuuri dayugo kam ko moye ɓe dede no fandirta qur'anu ɗo qur'anu dari tindinoro deriraɓe wa jaalnakum min gadi on shu'uban on asliji feere wa gabaila be leƴƴiji feere li ash laamol ella ɓe mbi ngam ɗume kadi na ƴaman jawmirawo wi li ta'arafu ngam andidiron li ta'arafu ngam andidiron on waɗi min gadi banniɗo wayne ma bappaño wayne yapendo wayne heɓa ɗum enɗotira on andotira wayne ɗo o nijo a hokka mo adresse noyi adresse mako toye ɓe nayimo ɗume asli mako kaza ɗo ɓe mbi a andimo ha adresse mako ɗo on ella waɗugo yo asgolji be nantama leƴƴiji man ɗo lita arafu laamol haɗɗo laamol ella ngam on andotira amma inna akramakum indallahi atqakum ɓurɗo tedduɗo nder moɗon kam hulowo allah moɗon ko o maccuɗo mon no o leesiri pat to ɓuri mon kulol ha allah ne o ɓuri mon yeñ on hawta on fuu mon on yettatamo ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala ko ona o arabjo ko ona o ɓuraysinkejo ga waddu ala pulaku kam waddu ala ɓuraysh tam an kam ko o ɓuraysinkejo ko ona o ɓuraysinkejo ɗo annabijo alayhi salatu wassalam wiyata sike ha mitamiya hajjatul wada no wiyata ɗo kullukum min adama wa adama min turab no wiɓe wanina on fuu moɗon daga to adama on tagrama adama annabi adama o tagrama be nantama lesdi ha ɓi adamajo lesna hoore muɗum ta ɓamta dalila ma en kawtata ha julurde en juula jam'u wakkati fu en kawta ha julurde jumɓare pat en kawta ha jumɓare e sallikere fu en kawta ton ɗo ha kawten ma ton non ganni amma wato ɓurɗo men heedi allah kam ɓurɗo men ɓurgo allah wa qala ta'ala jawmirawo ɓangiɗo wi fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa fala tuzakku anfusakum tata ceney ko'e moɗon tata wi min mi wayne mi ɓuri wayne kaza tawa ɗum amma heedi ɗoɗo ɓurna fuu gal wakkere andal ɗum lencititta to wotko allah andini goɗɗum seɗɗa se o laara kam ko tan mari dina yimɓe kam pat halki ɓurna fuu to a senugo hoore mum ɗo gal wakkere fokaraɓe ɗum woni kanjum kam ɓurna fuu gal o ha ngam jotta masalan goɗɗo to leƴƴolon o ñeyri non ɗo caɗɗum o jukiragal heedi kulol allah kam o senata hoore maako goɗɗo woko wiyetema andaka ko komin andi kam amma gal wakkere kaza ko o yeccete gal ɗo kam je maɓɓe on ɗo ka ɗum je maɓɓe amma ha senugo hoore muɗum kam ɓurna fu fukaraɓe ɗum wolwonta ha ɗo fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa huwano kanko jawmirawo a'lamu woni anduɗo biman ittaqa hulowo mo kam
Allah on andi kulo Allah kam na margo andal kanjum ka ya jazaan bima kanu ya'maluna na ya'lamuna o wardirta ko en be andal be kugal lattingal lamgal o wardirta en na'am wa qala ta'ala jomirawo bangiɗo wi wa nada ashabul arafi rijalan ya'rifunahum bisimahum wa nada e nodda ashabul araf yimɓe araf ɗo ɗum yimɓe on no en jangi issa maɓɓe dede ko sali ɓe ɗon hakkude wato aljanna be yiiti kamɓe kam fodde ko jomirawo hiita hakkude maɓɓe ashabul arafi man yimɓe araf man ɗo wanada ɓe nodda rijalan ɓe nodda yimɓe ya'rifunahum ɓe ɗo andi ɓe no bisimahum be alamaji maɓɓe to ɓe laari ni ɓe ɗo andi wayne ɗo ɗum wayne be alamaji ɓe andiri ɓen manno ɗo qalu ma agna ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun qalu ɓe mbiya ɓen man ɗo ma agna ankum jam'ukum modgal moɗon jama'are moɗon jam'uɗon modi ɓe ɗon tafsira ha ɗo ɗo mardi moɗon fu bawɗe moɗon mardi moɗon ko on moɓino ha saare duniya na moy fu wotko tamdata jogana farnoro be manna ɗo ɓe mbirta jam'u man ɗo goɗɗo go ka ɓikkoye muɗum mari goɗɗo go bo leɓɓol mako goɗɗo go jawdi mako goɗɗo go andal mako goɗɗo go sana'a mako ko moye be ko moftiri yimɓe ko moye be ko wurdata ko moye be ko nantama jurorto to o wiyata ɗum man ɗo ma agna ankum jaynitayi on wa ma kuntum tastakbiruna be ɗum ko lattiɗon on ɗon mawnitoro be majum no kañum fu nafayi mon hande kam ɗon nder yimɓe yiiti wato yimɓe yiite ɓe ngalitata ɓe mbiya banni ɗo haulai allazina aksamtum la yanaluhumullahu birahmatin haulai nda ɓeɗo ɗo allazina ɓen aksamtum ɓe kuniɗon on hunino be inde Allah la yanaluhumullahu jawmirawo heɓantaɓe bimana jawmirawo hokkataɓe birahmatin aljanna kadi on hunino ɓen man ɗo jomirawo hokkataɓe rahma ɗo ɗum hinnayi on woni aljanna heferɓe wonɓe nder yiite ɗo ɓen yimɓe ashabul arafi ɗo ɗo fela heferɓe ɓeɗon mana muminen on wiyayno ɓeɗo ɗo Allah hewtintako ɓe hokkatako ɓe hinnaye muɗum na wato aljanna man to nastanno bo na minin no nastata ni ɓe mbiyata kamɓe marɓe yakeji nafiki en ɗo kamɓe on larata wato to aljanna ɗo kamɓe to deyde nastanno bo marɓe yakeji ɗo kamɓe nastata ɓeyato ka ɓe huna fu wala no talakajo nastiri aljanna sam jance ɓe jancata ɓe laaray no talakajo ɗo nastiri aljanna sam kan o wi a haulayi ɓe nda ɓeɗo ɗo yimɓe on no allahsina ɓen aksamtum ɓe kuniɗon no la yanaluhumullahu jomira hokkataɓe bi rahmatin wato hinnayna udkhulul jannata la khawfun alaykum wala antum tahzanun ɗo boliɗe malaika en udkhulul jannata naste aljanna la khawfun alaykum kuleli wala dow moɗon wala antum tahzanuna on lattaki on suna hande kam naste aljanna ɗo yimɓe aljanna on allahumma amin amin ya rabb waɗi iyad ibni himarin ko jaɓa ha iyad ibnu himarin iyadu ko paɗɗinɗe kujeji ladde ta alaba kaza kaza araɓɓe ɗon no asadu ɗume ɗume pat ɗum inɗeji kamɓe namira kujeji paɗɗinɗe inɗe kuje ladde ɗo de pat ɓe indira goɗɗo inde goɗɗo be man a yayna hayre sahar hajar pat ana ɗum inde goɗɗo bo radiallahu anhu allah yerdo ɓe qala o wi allah yerdo on man iyadu ibni himar قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله أوحى إلي أن تواضعوا جومرا وحي دو أم النبي جومرا جومرا وحي دو أن تواضعوا ننجنكي نون ليس نون كو إمودون حتى لا يفر أحد تاتا هاني تاتا غوتو مودون فو فارنورو على أحد دو غوتو فو تاتا غوتو ودا جوكا دو غوتو فو بوكان دو تاتا غوتو ودا دو كومبوري مودالا نعم كومبوري مودالا ko a ɓuri mo dala ko a ɓurdimo be ɗume fuuta a waɗa bukam dow maako tata a farna dow maako a ɓura mo kulol allah man mana kay bo nder ɓernde woni wala mo andi moye ɓuri ngam goɗɗo huli allah wi mi huli allah bo yibbayna na yibbi kayum bo tata goto fuu farna dow goto wala yambagi wala yabgi ahadun ala ahadin tata goto bo ɓeeta dow goto laarele tata goto farna dow goto tata goto toya goto bo tata farnotire tata ɓeetotire ɓeetugo ɗo bimana yamugo haqqe mako hokka holla mo sembe malla holla mo dabareji goɗɗi ñama mo ɓeetare kam koteji toñare tan toñare on tan tata ko goto toña goto rawahu muslimun imam muslim filli hadis on ma wa nabi hurairata radiallahu anhu anna rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam qala ma nakasat sadaqatum min malin annabijo alayhi salatu wassalam wiyata sadaka ma nakasat ustatako min malin jawdi sadaka ustatako jawdi sam accu noon ma to anani sadaka azzakatu ɗo huwa ziyada wannama ɗum ɓesdari on azzaka
zakka ɗo ɗum ɓesdari on woni ɓesdari to a nani riba bo ɗum kañum bo moyteki on ustari on woni riba bo kañum bo ɗum ustari on yamhaqullahu riba wa yurbi sadakat jawmira on wi moytan wato riba amma o ɓesdan sadaka wa yurbi o ɓesdan a sadakat sadaka kam aɗon laara aɗon no mari temere a usti sappo na waɗi 90 lutti 90 na jawmirawo kam hama ko a ɓesdi on na a usti na to o wiyatan jawdi e sadaka ustata ko jawdi wama zada llahu jawmirawo ɓesdanta ko abdan macciɗo bi afwin be yaafoye be ɗalugo to ɓe toyi ɗum illa izzan koye na teddungal ɗo woni haaje kam toni goɗɗo menima ñamima neɗɗa ko toyima ɓernde ma metti ɗo to a muyi wala ko jawmirawo ɓesdante koye na teddungal wallahi koye na teddungal janngoma o miijete ko haala man sali watta ko gitemo ɗiɗa fottugo a yehi sahaba ɗo no waɗi ɓe annabijo alayhi salatu wassalam na wala ko ɓe mbaɗayno annabijo watta goɗɗo wawata ko joɗa tiita annabijo alayhi salatu wassalam gam annabijo alayhi salatu wassalam jawmirawo umri mo o yaafa ɓen man ɗo o ɗoyɗa ɓe wa shawirhumma fil amri ma ɓadutunuɓe ma les maɗa nda jotta ɗo wafi janahaka lil muminin en ɗuɓe nam o wi kadi wama tawada ahdun goto fuu e yankintako lillahi gam allah illa rafa'ahu llahu koyna jawmirawo ɓamtamo goto fuu marata yankinarani koyna allah ɓamtiramo be nantama yanki sheiɗan on nastata nafsuji men wi'a anɗo bana maɗo fuu ni to ka timmi kadi laarule bana maɗo dey ngel wiyatama bana maɗo ni immata nafa jemma kana nam bana maɗo immata nafa jemma bana maɗo sumata bana maɗo enɗata yimɓe bana maɗo ɗo kanta saroji ngel wiyatama gal ton kam sei to goɗɗo hunde peetel wadima be goɗɗo anɗo bo waɗama ni de noyna a hosa téléphone ma ɗum mari numéro ji yimɓe feere ha ɗo ni nam ya wartama to aɗa waɗa haala be goɗɗo to wi a jogi téléphone ne nastarigo ma mi tuubi allah wonani rawahu muslimun imam muslim filli hadis man wa anhu radiyallahu anhu qala in kanatil amatuna e ko jaba ha abu hurayra man fahimni wa anhu man do o wiyata in kanatil amatu in ha anas na min ka abu hurayra be adi ham kam je mana gasa sadaqatu min malin do ase je mi jangino saari do ɗum anas na ngol mi jangi 106 ɗo ngol ɗum mojo filligol 106 wa an abi hurayra min ka ham na o yeso bo yo won ha dowol ɗo mi acci barakallahu fikum mi diɓigol mi warti ha les ɗo وعن انس رضي الله عنه انه مر على سبيان بني مسكين وعن انس كو جبها انس الله يرضرم انه نكنكو انس مر على سبيان او يالي بكوي فسلم عليه مسلمين دو بكوي انس يالي بكوي سلمين دو مكه وقال ويتا وكان النبي صلى الله عليه وسلم يفعله النبي جبرون ولا بني من واتو او دا او huwi o jangini o jangini yimbe be pratiquement ko o huwi ɗo na yimɓe daga toon hosan andal kam o loɗo yecciɓe annabi jogoro waɗa ɗum amni man ɗo enen bona en koca ɗum kadi nar mburata men sembe to a yaali ɓikkoye mon a silmina dow maɓɓe nam muttafaqun alayhi bouhari ɓe muslimi foti dow mako dow magol wanu ko jaɓamako kanko anas go radiallahu anhu qala in kanatil amatu in ɗo ɓe ɗon mbiya wato muhaffafatun min athaqilati ay innahu jangirte en pamiske bato a wiyan innahu ko woni fi ɓamana wiya kanatil amatu en pamina to a hawtan bo in kanatil amatu korɗo lattake minal ima'i yiɗugo e horɓe ahlil madina amma ahlu man ittiham haɗo ahlil madina ɗon sigi min ima'il madina tan nder horɓe madina windi ham kam to min ima'i ahlil madina bo nder horɓe yimɓe madina la tahuzu biyadi nabi sallallahu alayhi wa sallam e hoca juuɗe annabijo sallallahu alayhi wa sallam fatan ɗaligo o dillira bihi be ma be jungo annabijo go haysu sha'at nokku o yiɗi fuu rawahul bouhariyu korɗo nder horɓe yimɓe madina wara nanga juuɗe annabijo en andi korɗo bo ɗum jawɗi ɗum ko ɗum hunde on je a hosan a sippa na en andi wonta be bon hawtata ko be timo kam amma daraja mako no woni man ɗo o mara haaje ɓaɗititgo annabijo hakke annabijo ɗon mari yankinare wala wato teddungal hoore satal hoore guro dow guro wala ha mako
korgel on wara nanga jungo mako taarida Madina ɓikkoye fu ɗo waɗa banni nanga juuɗe annabijo alayhi salatu wassalam fijira banni ɗo fooɗa annabijo ɗo tokka annabijo tokka ta o jabta banni suna on man ɗo annabijo ɗo juula ha nder julde fuu kanko kam taniraɓe mako Hasan o Husain ɗo waɗa wa'a dow hoore annabijo neɓa ƴummay ta suna mo o wi dey mi hultori ta na oɗon weltinorino ta mi ta'anamo ne oɗon weltinori wato waɗa andi ɓinguel waɗa liilo dey dow dande nulaɗo Allah o wi sahabojo ɗo wiyata min hultorita wona yo wotko fe'ani nulaɗo Allah ɓe sujiti neeɓi annabijo ƴummay hande kam min ƴummata min accama be julde man na neeɓi annabijo ƴummay sam sey goɗɗo satti ɓamti hoore tawi ɓinguel on ɗon dow jo hoore annabijo alayhi salatu wassalam tani ko ta o ɓamta ɗo ngel do'a ta o ɓamta ngel woya ko nandi be muɗum nden bo ɗume ma ɓillima oɗo senna Allah ton to korɗo lattake hoosa juuɗe annabijo alayhi salatu wassalam dillida be man haysu sha'at nokku o yiɗi fuu annabijo wiyata yoftan juuɗe sam muttafa rawahul Bukhari imam Bukhari filli hadis o man wa anil aswad ibn yazid ko jaba aswad bi yazid qala su'ilat aisha radhiyallahu anha aisha ƴamama ma kana annabi sallallahu alayhi wa sallam yasna'u fi baytihi ɗume sam annabijo watta wato ha suuɗa saare mako ibada ji ha yasi ka ɓe timmini annabijo juulan wakkati joyi ha julurde ɓe juulan wakkati joyi ha julurde annabijo enɗan ɓe enɗan annabijo waɗan sadaka ɓe gaɗan sadaka annabijo muñan ɓe annabijo ko gatta fu ɓe timmini kanjum ka ɓe mbi on andina oɗo ɗo ta wona wot kujeji ma pindijo watta ha saare bo deydey Allah yerdirta mo be man fahinta en ka wona en keɓay dey kaɓe yinkinan nelal na ɗum haajugo kuuɗe on woni ha maɓɓe annabijo ɗo habda be maɓɓe lornugo ɓe kamɓe ka annabijo habdidirta be maɓɓe rabesa ɓe ngam ɓe ɗo ɗumana exagéra na ɓe exagéra bon a wiya ɗum exagéra ngam ɓurnugo on kala nde goɗo ɓurni fuu ɓe mbiyano exagéré na bannina hagal wakkere dina man fuu yahay kanjum ɗo ɓurnugo ɗo gal wakkere dina man fuu wattako sam annabijo ɗo habda be maɓɓe lornugo ɓe ni isani ɗume annabijo huwata ha saare galat Aisha wiyata kana yakunu annabijo lattake oɗon no fi mihnati alihi oɗon nder jagginki wato yimɓe mako no ta'ani khidmati alihi wato jaggingo yimɓe mako mihina ɗo tafsir man on woni hidma oɗon no jaggina yimɓe mako rooɓe mako pamina annabijo alayhi salatu wassalam ñowtanan ɓe limse pare muɗum to tawi goɗɗo ñowtana ɗum ko nandi ɓe muɗum ɗo on annabijo watta ha saare to nasti o wi amma iza hadarati salatu toni julde yalɗiri kam haraja ila salati o wurta faade e julde rawahul Bukhari imam Bukhari filli hadis on man ha babal feere ɗon waɗa ɓe ɗon ɗumana annabijo ɗon ñowta limse mako oɗon ɓira mbaala mako e ko nandi be muɗum kujeji riwaya man oɗon limta kujeji ko huwata fuu ha ton to ha ɗo kadi annabijo be daraja muɗum ɗo ni alayhi salatu wassalam hadisol ngol kam ngol huɓidini ngol wi tan oɗo jaggana yimɓe saare mako walla ɓe kuuɗe ba ande ɗo nam a tefani gala wallirta rooɓe ɗo noyi kam sinama to hakkilay rimdugo mo kuuɗe fayinta kuuɗe ko laar a hosa buuti ma a hokka mo o ñamaygo buuti fayin nam ɗinka wallahi hunde ɗo ɗo hilnami masine de goɗɗo ata buuti mako dey bakinda complète joyi sappo o telɓanamo bo dow toon kadi anno lotantamo dey sharia waɗi anno lotantamo sina non bo a waddanamo boymo lotantamo kanko be ɓikkoyji mako fuu wallahi sharia meeɗay wiigo debbo lotu limse gorko to heɓoto en ɗon janga defte ɗo limse maako man ma to a beefe saare a waddanamo mo lotantamo limse maako ndiyam ɗo a waddanamo mo waddantamo ndiyam ɗo domin waɗango rooɓe ɗo amma o vuwanama saare o musinanama ɓinguel o harnana ngel gaare o loota bance magel o loota bance maako buuti ma bo fahinta a wara waganamo fahinta a telɓanamo fahinta ɗo toon o rooɓe je waɗata banni ngam Allah bo ɗum aljanna ɓe ɗaɓɓititta Allah warjorɓe hayru debbo bo Allah warjormo hayru ɗum mbar jaari mako on ta o ɓerna o waɗa dede fodde bawɗe mako amma gorko bo handinoma ɗum man tan to a laari debbo ɗo jagganeɗo ɗo wonay forcément wallahi nam a reconnaissa ɗum ta yangutumo le warta ɗum ɗon ñama mo neɗɗa kuna welay yaake feere ka ɓe ɗo sinka enen man mafukaraɓe o ustas ma rooɓe man banni ɓe ƴama wallahi o ustas bo wallahi oɗon yaha markas ɗum yanta kadi to a wi o ustas bo ato ɓe ɗon laara ustas kam normalement mbaɗata erreur
amma anana o sinka nden ɓeldo tan go ha adresse a fama boɗo wallahi gorko amman ustad bo wallahi yiyata Allah hoynu tan hanay kuje feere ka ɓe lencita faade e meɗen enen fukaraɓe kam a wino alati nam minane oho na wonay forcément si a wadda mo sare to a waddi mo sare bona wot parti o wonta kam kayum kana ha babol hijab ka hala man feere na yahay ɗo kam kayum kad la yajus ɗo kam genderu a wadda mo nder sare fahinta ɗo kam Allah wona ne nam genderu ɗo kay ɗo kam te mona irinda minen ɗo ka kayum halata ɗum malgo boyma to hakkilay ngam muskila man andi hay ngoni jottana laare muskila man ha woni debbo ma o jabata a wadda boy debbo kam o yiɗa derken ɗo a wadda boy debbo o jaɓata kanko wo an bona a waddanamo genderu na probléme wari jooɗi ha ɗo te on hirritay on naam an ma o jaɓata a waddanamo debberde kana waddinimo debberde wayne oɗon lara sortini ɓe boy wayne reetini boy wadde waɗini boy o jaɓa waddanamo boy ɗo taare nder saare to ndey ɗum waɗata Allah hoynu ande jon ɗo jiɓi masinde ndey wa an abi rifa'ata wa ko jaba abu rifa'a tamim ibn usayd innama ko tamim ibn usayd radiyallahu anhu qala intahaytu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam o wi hempidinni faade nulaɗo Allah bimana mi wari ha mi yetti ha yesso nulaɗo Allah wa alhaali huwa yahtubu oɗo hutba o wiri ɓe intahaytu ɗo hollini wota o ifi nde o yetti bo o seeki haw ɓariti annabijo alayhi salatu wassalam annabijo ɗo dow mimbar dari hutba fa qultu se mbimi ya rasulallah ya nulaɗo Allah min dariɗo yeeso maɗo rajulun garibun aran kam mi gorko lattiɗo koɗo bo mi koɗo ha gonmi ɗo ɗiɗaɓre man bo jaa koɗo man o wari yasalu an dinihi o ƴama dina mako la yadri o anda ma dinuhu ko woni dina mako nani hani amma juɗo aɗo joɗi be majjere ma bo Allah ha ndey kadi laare de annabi joɗo waɗa hutba de ha mimbar wari o dari yeeso nulaɗo Allah o darni mimba hunde hutba ya rasulallah rajulun garibun ɗum goɗɗo on koɗo o wi jaa yasalu an dinihi la yadri ma dinuhu na yasalu an wallahi plein public na plein public caka yimɓe on o wi o anda dina mako kanko on ɗon wona hoore mako mi wari ƴamugo ma dina am mi anda dina man sam mi anda dina ɗo sam ya rasulallah fa aqbala alayya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam annabijo sallallahu alayhi wa sallam hucciti dow am wa taraka hutbatahu o acci hutba mako ɗo ka dagan hande funa kam mala hususi annabijo ɓe maɗan goɗo koɗe ɓe maɗata kadi nden ka wala ko andi on to a yi o ɓerni o turti o waɗi nini fu nden ka wala ko andi on sina noon kam ɗume adata ɗum waɗugo hande na wala ko watta ɗum waɗugo annabijo alayhi salatu wassalam miraran wa takraran ɗo wolwona yimɓe miraran wa takraran ɓe ɗon bolwona mawɗo hutba daganan imam ɗo dari hutba to haaje waɗi o wolwa dagan yimɓe ɗon nder julurde to haaje waɗi yimɓe wolwa liman yewtida be yimɓe masala man ka sala ɓe continue a hutba en ɗon jangga ɗum ko ɗuɗa ha ɗo sike goɗo waɗi juuli annabi jo wima juuli darde ɗiɗi na ɗum fa solli rakatain ɗumma juula darde ɗiɗi na haaje waɗina o darni hutba tan o darna hutba waɗo ɗuma na haaje waɗina jote ka darsere oɗo ɗo kam hokkata ɗum annabijo darni hutba hucciti dow mako fa aqbala alayya rasulullahi sallllahu alayhi wa sallama wa taraka hutbatahu annabijo hucciti dow am o acci hutba mako hattanta ha ilayya ha o hempiɗi ha hollini o takkidire be annabijo made kanko ma hollini oɗon no dari dayi ɗum seɗɗa hattanta hay ilayya ɗo hattanta ha ilayya ɗo ha o hempiɗi ham ɗo annabijo ƴummi ha wari tawiyam fa utiya bi kursiyi annabijo waddanama korwal faqa'ada alayhi o jooɗi dow magal modiɓe mbi ko waɗi o jooɗi dow korwal heɓa luttuɓe bo laara annabijo alayhi salatu wassalam dow tuggere dibinoje no o dartano hutba ɓe tagganimo ɓe tappanimo woodi riwayatji feere wari sahabojo feere filli o wiyata yo dow tuggere man fo laari annabi oɗo dara juulat ton heɓa ɓe yimɓe o holla yimɓe no julde o wi hamin hultoramata o do'a wallahi amma fu yo oɗon ha holla yimɓe dina no woni on o jooɗi dow korwal luttuɓe boy ɓa laara dede no janginirta on man ɗo faqa'ada alayhi o jooɗi dow magal
wa ja'ala o nasti kadi yu'allimuni oɗo andinanmi mimma allamahu llah ɗum ko allah andini mo kadi summa ata hoti o waɗani hutbata hutba mako fa tamma haraha o timmini ragari hutba man ni no dina man woni na hunde kesum jotta ta waɗi jotta kana wangini kesum rawahu muslimu imam muslim e filli hadisol man wan anas radiallahu anhu anna rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam kana iza akala ta'aman annabijo lattake to ni oɗon ñaama ñamdu layga o mustanno asabi'ahu kooli makko asalasa tati no kooli tati o ñamdata babaru ɗo sapporduro be cakaru ɗo tati ɗo o ñamrata copain ñiiri man ni tati ɗo o ñamrata alayhi salatu wassalam modi ɓe ɗon mbiya har may wallitorgo be luttuɗe kam bande kam sinataman ɗumani boɗɗum taƴi boɗɗum e ɓesdi ɗumani waɗi luggere e to waɗay luggere ɗo fu yata lugga boɗɗum goɗa ha ko be man yake ko takka be kusel ha ton ɗum nema amma seni tagoɗo zamba yimɓe kam yawatta goɗo kam koko annabijo mustakoli mako asalasa tati ɗo wa gala o wi wa gala wato pil galawol arandere mo filli hadis anas wa gala annabijo wiya kadi ɓawo man isa sakatat lukmatu ahadikum to ni longere goto moɗon yeni fal yumid yo o wosta an haɗo mare al aza torra be mana salte longere goto moɗon to yeni o fiɗɗa salte woni wato ha longere man ɗo wal yakul ha yo o ñamande wala yaɗa hali cheytan tata waccanande cheytan gam cheytan sembiɗiran be man cheytan gondugel e maɗa ɗo longere je yeni man ɗo cheytan hosan ñama ɓes zamargo sembe dow maɗa ta accangel cheytan sam wa amara annabijo umri bo an tuslata al qas'atu an tuslatal qas'atu no wato muste tasawo qas'a ɗo ɗum leɗal on plat en pamina no muste wato ɗire en mbiyata ngam mustugo kam ha koli ɗo mustugo be ɗemgal ɓirugo bo be juuɗe wato annabijo umri wato leɗɗe hunde ɗo tasawo bo ɓire kadi na ɗum suuno ko ɗum sunna hande kam noy hakke ɗum waɗata to a waɗini yimɓe wiya kay oɗo amma oɗo suu babaɗo ko ñamiɗo pat haaray muskila nam to yetti ay canni fa innakum la tadruna fi ayi ta'amikum baraka annabijo wi fa innakum no onon la tadruna on anda fi ayi ta'amikum har ndiyeri ñamdu muɗum albarka barka toyi woni ha ñamdu moɗon rawahu muslimun imam muslim filli hadisol man wa an abi hurairata radiallahu anhu an nabi sallllahu alayhi wa sallam qala ma ba'asa allahu nabiyan illa ra'al ganama ɗo en jangi balballe caliɗe ɗo annabijo wiyata ma ba'asa allahu jawmirawo nelay nabiyan annabojo illa ra'al ganama koye na o duri wato dammoje baali ɓe beyi fu wiyete ganam qala ashabu sobiraɓe mako wiyata wa anta an funa qala o wi na'am min fu kuntu ar'a mi lattake miɗon no dura ar'a ha miɗo dura ɗino ala gara riɗa downantama ɗiraji ɗiraɗo ni wimen ɗum bagaji ɗum lissafi ceede on jusɗu yebre ceede na dow suleje seɗɗa sike li ahli makkata yimɓe makka rawahul boukhari imam boukhari filli hadisol man wanu ko jaɓa ha mako kanko bo fayinta ani nabi sallllahu alayhi wa sallam qala law du'itu ala ruka'in aw zira'in la jabtu annabijo alayhi salatu wassalam wiyata law du'itu wondomi noddamano ila ruka'in faade e kolcel qura'in na ila qura'in faade e kolcel aw zira'in mallama zira'e walla jabtu wallahi dani jabanno qura'in ɗo ko woni qura'u ɗo kolcel legɗo ndono noyi ɗo saabu undo noyi kolcel mi an kam nayi nandi kolcel na kolcel kosɗe mbalanaɗo man kosɗe nayi kolce petel je gotel man ɗo an ka heeɓi kurawu ɗo ɓe ɗon mbiya ɗummugo zira e wal warugo ha yaɓata man ɗo ɗon hatto mbiyata kurawu man ɗum kolcel mi wiyata hanen kam jotta ka ko gotel man a heeɓi a dolli a inviti mo notete jotta gotel ɗo heyan dollugo ha men ɗo ha zaman menen goni jotta ɗo dollan sige to alhamdulillah to ni en salay dollugo kano ka alhamdulillah amma to en sali dollugo kam muskila ɗon wasitinta ngam mi tanni ka to goɗɗo lendima kosgal to ne nagge kam ɗo kana wala muskila amma je mbala kosgal man gotal a lenda goɗɗo o watta o fiɗire be mana tan mana goɗo feere to annabijo alayhi salatu wassalam wiyata aw zira en mallama zira e wal zira wel ɗo ka kosgal man kadi kosgal man ɗo yo o noddama totton la jabtu nda wallahi mi jaban wala uhudiya wonɗo lendama ilayya faade yam zira'un zira e wal aw ruka'un aw qura'un mallama kolcel laga bilto wallahi da mi jaɓanno annabijo ka huni wi wallahi mi jaɓat na taw bo jotta kam ko jaɓatano se jaɓa sike yetta on man waɗana ɗum du'a rawahul boukhari imam boukhari filli hadis ono naɓe mbimo kayma petel hokkatama jur na bannina
وعن أنس رضي الله عنه قال كانت ناقة رسول الله صلى الله عليه وسلم ngelo banulado Allah sallallahu alaihi wasallam nattakeno ngelo ba mam nagado ngelo bandewa woni naga to ngelo banulado Allah sallallahu alaihi wasallam lattake ay adbauna al adbau do ka inde maga on yoti adbau do ngelo di annabi yo badakeji makko don mari inde e goddum don kaswa goddum do jatahu goddum adbau man der do man don mari inde annabi alayhi salatu wassalam to wo wadi ku yimbe gelo ma walla ko wonde ma ko hokkidum no inde no hokkinde no inde no to e ngelo ba annabi jo man inde ma ka woni adbaa do kadi to latus bagu ngada taki sam kanga kam ngada taki sam aw la yakadu mallama ngane satako tusbagu no ngane sataki ngadade sam faja arabiyun kaywanke jo fere wari daga ladde to en pamina ala buudin lahu do mba'antewa maako fasabaga ha se o daɗiga arab jo fere wari be bangel petel ni pamina gelo wala no ɗum woni sam se wari daɗi gelo ba nabijo alayhi salatu wassalam geloɗo sahaba en bo pat gaɗata ko gelo ba man gaɗo ɗo no nga daɗan masitinta ba maga wala no se wato arab jogo wari be nantama wato ngelo unde do mako ngelo bawon dum ibli on be tafsiri be nantama unde ba'antewa man do ngam to awi ga udin kam dum ba'antewa non do ba'antewa mako be tafsiri bana shara do be bi al ibilu to nden fasabaga ha se o dadinga be nantama ngelo baba ko kadi fa shaqqa zalika alal muslimina dum man do dum sati do julbe kadi hatta arafahu se annabi jo anditi dum man do wato dum suni julbe kadi wato ngelo ba petel wari wala no ngel wayi ngel tari ngelo ba annabi jo je daga take no go se dum sati do sahabo en do dum metti be masitinta se annabi jo wadi khutba do ton go dey ngelo ba goddo wari dadi ngelo ba annabi jo do man do suni sahabo en fagana annabi jo alayhi salatu wassalam yata haqqun alallahi mana mal bato wajibi do Allah Allah on efti dum kanjum man do na wala ko ni wajibi do Allah kan amma do henani dow jawmira subhanahu wa ta'ala Allah yartafi shay'un no hunde futata bamta ha min ad-dunya ha sare dunya illa wadahu ko en Allah lesna hunde man o wi Allah wajibini zati mudum henani jawmira Allah on wajibini zati mudum wala kunde shay'un o wiri hatta ko ngelo ba hisai modi be biata ngelo ba man ngado do ngadon lara ba magir ngamaga wala kanga dado wa gelo di hatta ngelo ba wala hakkilo de nde ngado dada gelo di da se mawnitare nasti ngelo ba man se ngelo ba fere wadi dadinga naga sentina annabi jo se wiya kay wala mushkila wala hunde bamtata hore do lesdi di ha do duya do ko ni Allah liba hunde man dalila man jahande ka be dadinga na ngelo ba fu hisai ngelo ba fu nde bamti hore do Allah lestini hore ma sakkonta bi adama joji Allah wita bamtu kam rawahu al-bukhari imam bukhari fil hadith wa nababul matimina mbalen ma Allah ya fu Allah ngote Allah spenta bale. Assalamu alaikum.